non Ousmane Sy anene bandiraɓe debbo haaliri no waynori no erori ni anne holko ɓeydata hen e holko cakkitorɗa eyi ceerno Allah jarama erago go eri go ko hen tan nde wammi nde wonno kadi en gijjita eɗen kewi pecce e nder meɗen enen halpulaar en surtout enen murtanaɓe wonɓe ɗo hen umdoɓe suuɗumta nafde kalden gonga pecce ɗe noon alay saago ko gonɗen gandanɗa hoorema ke nandiren ko fof oɗo banggue kam eɗen poti nandirde kam justice o en poti waɗede kadi yimɓe poti wontude gotum kadi podde kañum fof podde banggue goto ɗum ɗo kam ko ɗum ɗo foti wonde e min kam ko eko gandumi sona ɗum en jahata hay nokku so wonti goto fof ne tira banggue muɗum goto fof ene yaaha banggue muɗum goto fof ɗuminde goto te kadi enen fof paɗen koto gotel enen fof yidde men ko wotere enen fof anni men ko goto kadi ko enen fof kadi mbarana ko enen fof kadi piya ko enen fof mbaɗa ko metti mbeɗa sikki tan poɗɗen d' abord ko ƴewde ñawande hakkude men mbawen rendude mbawen wawde wadde hunde mbawen yaadude sona ɗum en jahata so tawi en dendani en mbawa yaade il faut ko denten pelle ɗe ene keewi kono enen fof eɗen gandi goto fof enen fof objectif men ko goto enen fof enen wona sohlo kaɓaten ko systéme o noon so tawi ɓe mbima laamu hulata hersat fami laamu hersata hulat so tawi noon ɓe jaani en ɓe jii ko eɗen pecci en gonani neɗɗo goto hulata hen il faut ko ndenden goto fof itta casquette mum waɗa banggue nangodiren kucciren mabɓe et puis so Allah jaaɓi ma Allah hokku en ko jiɗɗen ko Allah hokku en pulɓe so wona ɗum ko duwanade kadi bandiraɓe yaraɓe fof enen fof kadi jaara ko duwanade ɗumen tan yaaɓe yalla toon foftorde mabɓe nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kadi eɗen jetta kadi sababu garden ɗo e oɗo radio Cocorico international aɗen gandi omo heeɗe partout dans le monde ala fof ɗo heɗetaki ala fof ɗo nanitaki donc on kadi on jarama no fewi e invitation moɗon kadi ya jara kadi jarama no fewi eyi ya jara ko jiɗɗa secrétaire annene min mbima Ousmane Sy a jarama eyi jiɗmi secrétaire tan kam ko no mbirumi ni komi erimi ko ɓiɓɓe ɓaleɓe murtannaɓe erimoɓe so wi woni laawol juuti yo yimɓe duttor caggal laawol ngol juuti no feewi ko gonga en mbiyani en liggaki par ce que so wi woni ligganoko yaama yottatako ɗum kono noon ƴeewen no liggortoɗen ni so neɗɗo yi ha ɓooyi woto litta ƴeewo ko mbaɗatmi ko ɗum woni ko jahatmi ko ɗum woni mi ronki yottade ko jahatmi ko ɗum woni tawde ko jahatmi ko ɗum woni noon ko ɗon neɗɗo ƴewtoto ko janmi ɗo hikka mi wasa yantude ɗon sabal ɓe ko piyata ko enen piya tan ɓe gari hankadi ha yettima e ko hay kayitaji en mbawa dañde murtani enen mbiyen ken ɓiɓɓe murtannaɓe hay kayitaji en mbawa dañde murtani garɗo fof ene arda ɗo ɓoy peccoñ ko Baba Sy wi ko peccoñ koñ gaddata haydara gaddata ko bone enen mbawi feccirade e gueɗe ɓeɗo jagga feccor mumen ndeɗo fedde taw toppiri tan ko affaire ndema e gayna ndeɗo fedde toppito affaire mayɓe nde fedde toppito affaire kayitaji ndeɗo fedde toppito affaire sukaɓe jangga taw ngala hay liggey ngare banda men ngare gartiren haqqillaji men sen ngala gerdiɗo en jahata ndenten ndaren erdiɗo hayso gawƴal pawen yeeso men en ƴetti gawƴal men en pawi yeeso men gawƴal ngal so wi ne yana umminen ngal kono haydara banda men gartiren haqqillaji meɗen ko ɗo
mi salminimon noon mi duunimon ko noon kala mi duunimon mi wi moɗon yalla rokku en polgu yalla rokku en polgu yalla rokku en no nderdiɗen ceerno yaya annen a jarama oɗo sabu ko an jeyi noon mbaɗɗa ko ɓiɓɓe fuutankoɓe fof ndendi ɓiɓɓe fuutankoɓe garɗo fof ene waɗa hen weeli ɗum yo allah juutnu ɗum ha juuta ya allah rokka en kadi polgu rokka en rentude rokka en kadi rewdirde e enɗemeje meɗen merci mi salminima a jarama sohna Yaye Diarra e wondema hande koɗo Kokoriko ko tedduɗo Kokoriko international gam simtande yimɓe ko yawti ko ganduɗa ni hay so won ko anda hen ko ɓurɗa andude hen ko ɓuuri labtude ɗum noon min duwoni moon onon Aissata Nia en si Mamadou en e woɓɓe militaire uji kewɗi jaaɗi hen e civil en heewɓe yanɓe hen e mayɓe heeɓe ɓe gartani ɓe jiitaka e janaɗe ɗe ha hande neɗɗo wawi wiide ko ɗo gorko mum woni en anteno moon ɗo kono wawa jimde mum e ɓiɓɓe ɓe ganduɗa jani babiraɓe mumen dakbitake mumen emin mbiya kamɓe fof Allah rokku no muñiri noon muñal noon gam wawde haɓede yiilade yiitude ɗo gonga heewi fawa hen junggo muɗum ɗum noon ala ko wawata sellinde ɗeɗo gueɗe so wona mayɓe gande ko waraɓe e kadi laamu mbargu ngu anda ko mbargu warɓe ɓene jaggue ko heddi hen ko wuuri hen ko kolle lawol e on saaha noon ƴeewe sono wawi yaafede hayso yafama yejjittake ete kadi ala indemnisation mbawɗo lomtade fittaɗum mbawɗo lomtade dakamme baaba dakamme ɓiɗɗo dakamme joom galle e dakamme miñiraɗo e dakamme mawniraɗo ɗum ɗon noon ko ɗo tan woni ɗo mbaynodirten Kokoriko international illa noon so wona musidɗo men Ousmane Sy kañum sonko yiɗi ɓeydude hen hade meɗen timminde nde ɗo rogueɗe ɗe mbiya noon Yaye Diarra jarama woppude hajuji mumen wondude e korka mum foof won noon musiba wona hunde yejjittede nde ñalawma o ari fof cikata ko ñanden waɗi ɗum noon min duwanoma e darde moɗon e ciɗignare moɗon e jettinare moɗon e daranade ɗeɗo gueɗe e daranade e gendi mbiye ke wiide Aissata Nia an mum mbaɗo kono haari troupement mo ganduɗa ko debbo ballannoɗo ɓaleɓe wonnoɓe Amérique mo taccino men banggue Canada gam wadde ɓe libéré onon e darɗe tan hono jatire caggal ko ha victoire ara walla ko ha mayde en poolat inchallah taala Ousmane Sy eyyi ɗum noon ceerno a jarama kadi hettiyankoɓe ɓe fof kadi jarama joni kam man kadi Allah jarama min jettima min jetti kadi heɗotonoɓe fof kadi to yimɓe amen kadi hettoɗo amen ga e Ngalanka culture kadi ko mabɓe jaafo min yewtere nde min keɓani haalandeɓe tan kamɓe fof ɓe jottoɓe keɗo nde wonno ñalawma ko ñalawma mettere seeɗa kadi waɗana ko prévoir mataw ko ni kadi Allah woddiri comme amin jaɓe jarlo eɓe jaafa on banggue l' essentiel tan ko enen fof gondi ko waɗete ko ɗum noon a jarama Ousmane Sy min mbi radio Ngalanka culture jarama gam wawde jokkodirde enne kadi ha wawde ɓeydade yañude hono ɗeɗo dogue ko gonga ni ene wawi yitede Kokoriko international kono hande haade wuuro mon ngo e bandiraɓe fof ne mbawi yaade to moɗon kadi ma mbawa wallidde radio ngo ne kadi wawa wallidde e nokkuji goɗɗi ɗum noon ko saaha fawa walla fawa saaha fof ko gotum kono hujjaji men yo jolto e hoto jatiren caggal ne kadi jogoɗen wakkilare yaaɓeɓe ko enen gabboto ɗumen ewa kadi ko woni ga hujjaji men ko haadi Allah waɗino wuurɗu ko enen kadi jahata lijjitta ɗum noon mbiyaɓe kamɓe yaaɓe Allah yurmoɓe yaafoɓe yoɓe jalano ɓe mayani ɓene ga hen haqqillaji men e ɓerɗe men ɓiɓɓe mabɓe nana ga doga ne jiiɗi ittude hujjaji mabɓe rew mabɓe nana ga keddi en cirmini jamma e ñalawma gam beele gonga yo haale ɗum noon Ousmane Sy e sohna Yaye Diarra emin mbiya on jarama e gargol ɗo e radio Kokoriko international emin mbiya onne kadi yo Allah yom moƴƴere kadi yo Allah waɗanen moƴƴere yo Allah ɓeydu moƴƴere e diwanuji men e leyɗele men yo Allah artir ndimaw ha gol men fof wawi hettoyade galle bamum inchallah taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Kolonel Jailo, Niliko Jaya, Dileko Gerina.